kabaruji e demgal Pulaar e radio Jawol Sar. Musidɓe tedduɓe bandiraɓe hetti ko bare Jawol Sar to gondoni no gondiri ɗon kala on calminama yonti meftane men e kabaruji ma en dusdiren e dendi men Amadou e kabaruji dowlaji dentude États-Unis e kabaruji international uddara meftane men ko kabaru coftal balli ɗum ko rogere musidɗo men Tidiani Niang. Seydi Touré bisimilma e kabaruji dowlaji dentude États-Unis e kabaruji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar jaam ñalle mon hande ko dimanche 17 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom habaruji moɗon ɗemgal Pulaar guidoɗen kodi e États-Unis ko yalti toon e journal biyeteɗo AP News en tribunal uji gonɗi less ko suprême koɓe basɓe nanodir ɗum noon ko sifti alarba ɓennuɗo no kamɓe tribunal biyeteɗo 11 circuit hoore waɗino ñawore nde kadi ne wayno ko kamɓe ɓeɗo tato ñawoɓe hen ɗiɗo jaaɓi mbi wonde ko kanko Donald Trump peeje ɗe waɗata ɗe oɗo sadio nangude yimɓe ɓe ganduɗa taw ko immigré sokaɓe walla wonɓe ɓe kayitaji men nangude ɗumen wadde ɗumen kasoji taw wasde rokkude ɗumen liberté provisoire ɗum ko hunde nde fotani wonde circuit ɗiɗo kañum hoore mum kañum waɗino oɗon conclusion e ɗum noon kadi wiide wonde ɗum fof ko kanko Donald Trump laamu makko wona e gonga kono noon e wayno circuit jeeto ɓiijo e jeego ɓiijo kañumen koye men en wayno mbi wonde kone dakkodiri e kanko Donald Trump pour wonde ko kala yimɓe immigré ji oɗo sadio wonɓe e leydi he hay sinno kayitaji mum goni koye lawol ene poti sokete ko kadi potani woppede jal ɗum ɗon ko hunde nde donc ene wayno ɗiɗo tribunal uji fof ko pecciɗi tribunal goɗɗo noon kadi ko circuit biyeteɗo jeeɗo ɓiijo on kañum ko yimɓe tato gon toon ene wayno hen neɗɗo goto wi wonde ko kanko Donald Trump wonani e gonga goɗɗo o wi wonde ko ene wayno wonde makko goɗɗo o kañum hoore mum sali ƴeftuten décision ngaji donc ɗiɗo tribunal uji kañumen goni dow tribunal uji tokosi ñawoji ko fati immigré ene wayno ko kañumen koyemen ko fecciɓe oɗo sadio won hen mbi ko wonde ko yimɓe sokaɓe taw kayitaji men goni koye lawol poti rokkede liberté provisoire won hen mbi ko ngala ɗiɗo tribunal uji noon woni région ngaji tan ɗiɗi goni donc leyɗele ɗe ganduɗa yimɓe immigré ji nanga foof so tawi jomumen goni koye ɗiɗo région ngaji ɗo ganduɗa ɗiɗon tribunal uji appel ene jaaɓi wonde ko kanko Donald Trump wona e gonga donc kayitaji men jamirama kadi yo gartiri kono noon kala ɗum ɗuɓɓe immigré ji gonɓe ɗeɗon leyɗele walla ɗiɗon région ngaji ɗe ɗiɗon tribunal uji appel goni ɓe wiide wonde ko Donald Trump woni koye gonga donc ene wayno ko kayitaji men jamira kadi yo gartiri ko wawi wonde fof oɗo sadio en yamira hono kamɓe kanko administration makko kanko Donald Trump sipan ɗiɗo galleji ñawoji gonɗi less cour suprême ko mbiyata kuruji recours ene wayno tawde dakkodirani kañum foof donc ene wayno ko ñaworde nde walla décision fata ko ummade toon to cour suprême mo États-Unis oɗo sadio noon ene wayno ko ɓeɗon ɓe ƴeftan taw holnde ɓe ƴeftata décision ko fate jabade wonde est ce que kanko Donald Trump foti nangude yimɓe ɓe ganduɗa enne taw ko kayitaji men goni koye lawol wasde rokkude men liberté provisoire habaruji men États-Unis hande ko toon to Washington kanko Donald Trump ndew fotte e gomu toppiriɓe ko fate en sécurité fate guerruji fotte men hande hono kanko Donald Trump o yaltide janiyankoɓe heeɓe o haalini wi wonde ko Iran alay saago faama wonde ko oɗo sa joni montor mutamu woni koye dogde keñoɓe jaɓa ko kam américain ji koɓe namdi walla ene wayno hay goto maɓe jogorani heddade ɗum noon ko haalluji ɗi ganduɗa en kanko Donald Trump mo heewi toujours hutora ɗiɗo kongude pour hulɓinde walla menace ko wawi wonde foof ene wayno ko andaka holko woni hay goto jogorani heddade hen walla andaka kanko hoore makko peeje ɗe waɗata walla andaka ni holko Iran holko ɗamini Iran yo jab États-Unis e Iran ɗoɗo mum fof ɓen poɗodira toɓɓe ɗe ganduɗa en goto maɓe fof wi ko il faut ko ɗeɗon toɓɓe goɗɗon jaaɓa ɗum Iran wi wonde ko alay saago cirtol biyetegol Hormuz ngol heɓtine wonde ɗum ɗo koye jeeyi muɗum jeeya Iran kadi wi wonde ko alay saago kala ko jeeyi mo ganduɗa kamɓe Amérique pawi hen juuɗe taw ko jeeyi mabɓe en limte hen oɗo sa joni batuji walla laaɗe baɗɗe pétrole ne kamɓe américain ji ɓe naati e maaji ɓe kefti ɗeɗon laaɗe ɓe nawi ɗumen e ɓen kutoro oɗon pétrole ene hiise hen kadi halisaji kewɗi ɗi ganduɗa Iran ɗiɗo duuɓi foof ene wayno ko kamɓe Amérique ɓen pawi hen juuɗe mabɓe sibabude sanction ngaji ene hiise hen kadi wonde ko kamɓe Iran ɓe mbi wonde ko alay saago kamɓe États-Unis kamɓe Israël kala ko toñangueji ɗi mbaɗata non seulement toon to Iran mais ko leyɗele gonɗe takkiɗe Iran ɗum noon Palestine jeeya hen Liban ne jeeya hen il faut ko ɗiɗon attaque uji fof nata ɗum ɗo foof ko ɓuuri mawnude ko kadi kamɓe Iran ɓe mbi wonde ko alay saago Amérique fewnita kala ko bonni toon to Iran ɗum noon ko caggal so tawi guerre o deeƴi kamɓe États-Unis noon ene wayno ko kanko Donald Trump koɓe continue ɓe kaala oɗo sa joni ko wona cirtol to Hormuz ngol ni ɓe ko ɓuuri haalde ko fate armement nucléaire ponde Iran kañum kala programme o jogino ko fate kaɓirɗe nucléaire wulto hen ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe Amérique tugnade hande pottital kamɓe jaaɓe laamu makko taw ko kañumen toppiri ko fate ƴoƴe on mbiyata CIA donki addude kala ko wiyete seedantagal walla kala ko wiyete gueɗe goɗɗe yesso sarɗiyankoɓe pour wiide wonde Iran jogui kala ko wiyete nucléaire ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en andaka taw holko woni kanko Donald Trump holko ɗamini Iran yo watte haade makko continue bombarde ɗum walla ene wayno ko holko so tawi o continue bombarde Iran holko yiiɗi wiide wonde hay goto heddotako toon to Iran
khabruj men mam 615 ton ko hanki tonto Louisiana ko woteji gonno ton woteji non ko subade candidat ko woteji primaire dum non ko kambe hakkun mabbe kambe républicain ko kan Donald Trump en wayno to mandama ko didabo ko arde kadi kala mo ganda medi a haalde haala e makko ko wela wala medi men wadde page di ganda page ene lundi page wala même kanyum horu mum jabani haaluji wala won décision ngaji wadi en mandama ko didabo ko wi wonde ko Allah so ma jeew candidat ko républicain bawde heftude place mudum donc ko teskita hanki jammo hono tonto Louisiana hono kanko Donald Trump wadi fer fo hono o do biete de senator Bill Cassidy yawno do wontude candidat kadi pour lawol mudum tatbol en wayno o wadi fer fo ha kanko Bill Cassidy o perdi non en wayno ko kanko Donald Trump ngembi ko jabbu goto biete de Julia Ledlow non en wayno ko nyum horum ko representante woni representante ko ciagalde gorko mum may hitande ben do donc en wayno o do sa joni tonto Louisiana ko bedo tato ngoni hawbe ton élection ngaji primaire kanko Julia Ledlow dañi 45% en wayno rew makko ko goddo biete de Fleming dañi 28% ko won fo en wayno ko sibabunde hay goto dañan ton 50% dum woni wayno ko kanko Julia Ledlow o kanko yaddata e biete de Fleming adum non walidi ko biete en woteji goddi woteji en ko dumunaji garoji tonto Kentucky en wayno woteji ne jogur wadde nyal sappo jene lewru me dum non mardi garodo e din woteji kenen damina hono kanko Donald Trump continue ha hande anni makko yidde itude samminde hono kanko biete do Thomas Macy non kanyum horum e wayno ko neddo jaltudo MIT kadi ko neddo mo ganda en neddo mo takkondirane Donald Trump surtout ko fate o do guerre gondo tonto Iran e kadi ko mo takkondirane Donald Trump e gede kewde di ganda en tonto sena kanko Macy o mo sontindira Donald Trump ko way wonde fo tungnade sondage dugi sappo go lewru men gondon do e tungnade kadi sondage di ko kali mbi wonde ko kanko mo Donald Trump jetti biete do Ed Galvin hawnaki mo dañ ken wona 48% contre Macy dañ 43% ko way wonde fo dum no ko woteji garoji nyande sappo jeenay lewru men ko way wonde fo kanko Macy o do sa jono mon continue jabundirde Donald Trump woni menasuji Donald Trump wada difo d'abord Donald Trump wona gardi du kelifat pour makko wi wonde hayso perdi election ngaji adum haddam wonde ko continue wonde conservateur e kadi wayno ko américain ji surtout parti républicain idi ko conservateur uji timtin don Cassidy kanyum worum perdudo woteji ton to Louisiana on kanyum worum ko nedde jeenode yimbe wotannobe pour kanko Donald Trump yo wade empêcher dum no nyaawore wannonde e hitande ujunnaji didi sappo e jeedidi hande khabruji men ko fate politique kanko Donald Trump kadi o do sa joni mona mena surtout kanko bietido Boyber kanko Lauren Boyber o jeya ko Colorado kadi ko représentant e ko nayno wani ko yiya toujours kanko Thomas Macy so tawi o dakkondiri walla yidi yeddude walla hadde Donald Trump on gede won kanko Boyber on walla Boyber non ko neddo jeyaado maga kanyum ko Marjorie Greene Taylor o woni fo kanko Donald Trump wi wonde ko mawed fo belle do Lauren Boyber kanyum horum ni perde place mudum dum non ko dum woni hono goto haralebe ko fate jayni ankal kanko bietido Haberman wi wonde ko Donald Trump dimdo ko cadele di jogi o do sa joni cadele makko ko ganda ko kala kontindi yoftade kontindi kadi huutorade justice makko e surtout wadde campagne uji kala mo ganda mo yiddi mo yi ene dogana ko wiyete potal mo yi ene dogana ko wiyete hunde nde kanko Donald Trump yida hadde o do neddo hebtude place mum walla bonnande o do neddo place mum dum woni o do sa joni dum kanko Haberman kadi e der ko haali o wi wonde en wayno ko kanko Donald Trump kadi cadele gondo o do sa joni kongudi do haali suwawte o walla tayani o haalde jani en ko wi wonde ko waja surtout décision ngaji ƴeftata ko fate Iran o waƴaka hen miijade caɗele ngalu gongo Amérique o do sa joni ɗum o meeɗani arde haqqille makko e Haberman ko wi wonde ko kanko Donald Trump o meeɗani sunnanade américain sababu no caɗele gurdam jogui o do sa joni ɗum ɗon noon e Haberman kadi holli e surtout yen e oɗo saama gonɗen coggu essence fo yettima bunne piccal capanɗe joyyi ɗum ɗo fof taw ko hunde nde ganduɗa en duuɓi ɗiɗi ko adi ɗum ɗo en ene wayno yettunoki hay feccere muɗum ɗum ɗo fof ko hunde kadi e ɓeydude oɗo sa joni ko wiyete inflation ɓeydude kadi caɗele ganduɗa gurdam wonande galleji ɗum no kadi ko pression gonɗe makko kanko Donald Trump hay sinde on pression non woni makko tumnade ha hande Haberman ko haali en woni ko kanko Donald Trump mo heɗo yimɓe wonɓe yimɓe surtout wonɓe ndo e laddeji kadi yimɓe ɓe ganduɗa en angala fo impact e gurdam américain ko ɓeno heɗoto ɗum woni Donald Trump mon continue wiide wonde décision ngaji ɗi ƴeftoɗe ɗi fof kanko waƴaka caɗele américain ji jogui habruji men na États-Unis ko yalti joni avion ngaji ɗiɗi ene wayno perɓodiri tonto Idaho ɗiɗon avion ngaji noon e wayno ɓe gonɗon ko mbiyata show show o noon ko hollude ko fate kaɓirɗe walla ko fate gueɗe beeyoje ɗum noon e wayno ko tumnade ko anda hono avion ngaji tumnade hande habruji gumri toon oɗo accident waɗi ko hedde midi 10 oɗo local toon to Idaho kadi woni ko ɗum waɗi kadi ken wona ɗum waɗi kadi ko saraji base air force gonɗo pilotage wonnaɓe avion ngaji ɗi an wayno yimɓe kamɓe nayo ɓe foof ɓe mbawi diwde avion ngaji ɗi guila kañumen koye men jettaki leydi oɗo sa joni kamɓe nayo ɓe foof ɓena to nokkuji cefri ƴeewede ko fate gañande mabɓe
khabruji men cakiterten ko ton to Washington tungnade kanko Donald Trump projet mo jogino en sur waylude won nokku walla won bangi gondo ton to Maison Blanche e dum non wadde ton ko wiete ballurum kadi ko nokku mo ganda taw yimbe hewbe wawde fottude ton odo nokku kadi ko nokku mo ganda ma hanode gil hitan ujunere temed jeenay didi tagal kanko Donald Trump de heli dum hay sinde wonde ko yimbe democrat en yimbe hewbe ganda odo sajun gullitimi bi wonde ko dum non ala droit wadde dum e wayni ko kanko Donald Trump e ballondiral les républicains wonbe bino wonde ko a odon kalis ken wona $1 milliard ko gede de ganduda en ko yimbe privé en kanyum dokkata odon kalis kono ne wayni tungnade hande ko yalti odo sadio en wayni ko odon kalis dañaka dum non ko umi ton Maison Blanche odo sadio non kanko Donald Trump en wayni ko de o nyaagi mi républicain jo ballumi bele odo $1 milliard ni ite kalis mo ganduda en votama balde bindo en pour ko fate secret service dum non kadi ko hunde lundinde kala haluji jaadude e odo facture no votira Donald Trump kadi dum foko haluji di yo halno gila tan o yuno wonde ko kambe yimbe privé en mando ko odon kalis democrat en odo sadio en continue hande hari men contre de page gile ni kanko war mako de dum de ay wayni ko kanko Donald Trump mon continue kanko ni la mo ke surtout ballondira républicain arende don ko woni fo odon kalis odo sadio masude odon galle mo helio en wayni ko e galana dum page ko woni fe ko yanti en hande hono kambe républicain be pamni Donald Trump ko fate en waylude odo kalis mo biere $1 milliard itu dum kalis ngana vote na do pour ko fate secret service ko alay sako kambe républicain je kambe democrat en fu be danya en wona capande jeegom neddo takku senator vote dum non ko hunde nganda kanko Donald Trump o weltake no do sadio en wayni ko firti wonde ko kambe républicain sibabundi kadi o dedo chadele kelgol ton to kelgol bange Maison Blanche kanko Donald Trump taw ala yamiro dum non kadi ma be nan mi chadele de mi jogi tawde o do sadio mi jogi tan ko capande joyi tati jonde tonto sena contre capande nay jeedi do jonde dum non kadi dido woseji kulbinide o do sadio garoje lewru novembre tan ujunnaji de no gas jeego khabruji men international gidden ko hakkunde kambe États-Unis kam Iran tumnade ko Donald Trump windi page mo social kadi haala ni journaliste uji wonde ko kanko Donald Trump kadi onati wawde munyande pour ko fate Iran dum non Iran salimi jabade rokkudum ko wayno fo e der kongude haali wi wonde ko so tawi be jabani jabade do en wayno ko kambe Iran ala jogodo hedda ton dum non kadi ko hunde ni ganda kambe Iran en wayno be purjini kadon haala mbi dum non ko halluji makko di gasata ko wonde fo e ko tumnade hande journal bitero en wayno ko drone goto wawi yande to United Emirates Arab Central Nickel badum kula dum non ko Dimanche don kadi Arabie Saoudite wayno be mbi werni be mbawi chamminde kadi drone berlade mabe umi don dira dum non kadi ko ciagalde kanko Donald Trump haluji makko jalti kadi o menace Iran yo heño wada ara halde mo adnam ko yi ko way woni fo en wayno ko kambe Arabie Saoudite wayno wado saji mo gon ko giddum ko way woni fo en wayno ko tonto États-Unis hono kanko sénateur Lindsey Graham jaad tonto Caroline du Sud der kadi entretien mo wadde e journal biete e télévision NBC wi wonde ko en wayno ko tawde kaldigal hakkunde kambe États-Unis e Iran en wayno odo sadio ko darti ala sago États-Unis kanyum woru mijo wonde bombardude kala nokkuji di ganda kubam fewnte walla kadi do nokkuji kutorte dum non way wonde pomuji dum do fo non ko hunde de ganda kanko Lindsey Graham o mo supporter odo sadio Donald Trump plan mudum pour bonnude kadi do nokkuji hande ko tungnade kadi umi ton to Maison Blanche wayno ko relation ngaji kanko Donald Trump e Chine dum non ko tungnade kadi kongude guminode ton to Maison Blanche wiide wonde ko kambe Chine be jabi wonde ko be ciodde gede ni ganda demetede do États-Unis kana aboy valeur $17 milliard dum no kadi ko hunde ma continuer non ha hitan ujunnaji de no gas jerte ko jida dum kadi no wayno ko kambe chinois kadi continue de kadi sodde soybin mo be cioda no gaaw Maison Blanche kadi e bitini kadi mbi wonde ko sibabude jillu makko kanko Donald Trump no wayno ko kambe Chine kambe États-Unis be jabi wonde ko Iran fotani jogade kala kabirgal nucléaire be jabondiri kadi wonde ko cirtul gongol ton to Hormuz gol en foti o pitel uddite e kadi wayno hay goto fotani forcede yo yoppa kalis so tawi rewni don laanu mudum dum don non ko hala o sugnade hande politico tugnade ko yalti ton ummade ton to Chine wayno département mabbe kambe affaires étrangères be gonginandi don halluji e der kongude mi jaltimi bi wonde ko bangiji didi fo jabi wonde ma puddo danji nanodiral te usije frais douane gonde hakkunde kambe États-Unis kambe Chine be mbawi kadi be jabindiri kadi wonde ko kala fate produits agricole walla ko fate en gedde de ganduda en pardo e avion ngaji dum do fo e man mabbe kaldu ko fate jokkondirde e don nanodir donc en wayno kambe Chine be kalan dokkan hay desuji gooti ko fate kala ko hala ton to Maison Blanche
hande khaburuji meden umadi tunade go mi ton to Taiwan on kanko president mo leydi Taiwan o en ko mon continue defandude nanondira wala jabondirangal waddi États-Unis surtout ko sodde kabirdi ganda pour defandude leydi mo siftinde on tan ko Taiwan en woni ko kambe Chine ben continue widi wonde koy jeey mabbe jeya e woni ko kala kadi ko woni cadel hakkunde mabbe kambe Chine e Taiwan hay leydi gotin fo nadden dum non ko rentinde États-Unis siftinde États-Unis tan ko gila e laamuji benudi e ben continue jogade ton yimbe mabbe e ben continue kadi jogade support wonande defandude Taiwan widi ko leydi indépendant dum non ko hunde nde odo sa joni kambe Chine be jida halum haale khabruji men international de ton to Mali gardiɗo affaires étrangères mo leydi Mali Abdoulaye Diop o wawi fottude hono gardiɗo commission union africaine ɓe kaldi gueɗe kewɗe ɓe ganda hono kanko gardiɗo ɗo commission union africaine hon jibutinaji biyeteɗo Mohamed Ali Youssouf konguɗi ɗi o haalde Abdoulaye Diop gardiɗo affaires étrangères mo leydi Mali o wi wonde ko union africaine ene jogui support wonandeɓe kamɓe leydi Mali kadi ene wayno kañum hoorumi jogui sunare no fewi ko fate jangu bonnogu toon ñande 25 lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi 26 nguɗon jangu kadi taw kamɓe wadboniyankoɓe ene wayno ɓe janino nokkuji kewɗi ɓe mbari hen hono kanko gardinoɗo défense leydi ndi hono Sadio Camara ko wawi wonde fof kamɓe union africaine ɓe mbi wonde ko oɗo sa joni ay nder mandat moɓe jogui ko fate agenda mo mbiyata 2063 eɓe kaali hen mbi wonde ko leydi Mali eɓe jiiɗi wonde ko kala ko woni deeje waɗe toon e kala kadi no laamu lamorto ha lenni moƴƴi foof ɗum kadi walle toon e kadi ene wayno ko support moɓe jogani wonande laamu gongo oɗo sa joni toon to Mali khabruji men international hande tugnade kadi gomi toon to Sénégal e to Mauritanie wayni ko janggo woni golewru taske ɗum noon tugnade commission ngaji badde toon mbi wonde ko julde taske ne wayno wonata ñande 27 to Mauritanie ɗum ɗo fof kadi ko hunde kadi no décision ngaji taw ko commission ngaji walla gomuji laamu ko diiniyankoɓe ndendi toon mbaɗi ɗon décision ngaji ɗum noon ma ketto Tijane Niang halanen commission gonɗo toon to Mauritanie holko fewji ko fate julde toon to Mauritanie Tijane bisimilla ono commission kalfinaɗo ƴeewgol lewru e nder leydi Mauritanie jonde mabɓe kiiɗe hande alet 17 lewru mai hitande ujunnaji ɗe 26 ɓe kolliti hono julde taske hitande ujunnaji ɗe 26 wonata ko 27 lewru mai hitande ujunnaji ɗe 26 Tijane Niang a jarama hande toon to Sénégal e tugnade kadi ko anda hono kanko Barthélémy Dias oɗo sa joni wiya wonde koni kamɓe Pastef e poɗi rentade no fewi surtout wonde so tawi kuulal L29 et L30 mbaylam ene wani ko kanko Barthélémy Dias sibabude kadi gueɗe ɗe ganduɗa en kanko hoore makko ko nanguirno walla ko haɗirno wonde maire walla ko itirno wonde maire ko sibabude kanko hoore makko waɗama convicté e ɗum ɗon kadi en wawi walludemo kanko Barthélémy Dias oɗon conviction werle e kanko hoore makko arta toon wonde maire wuuro Dakar ɗum ɗo fof noon ko konguɗi ɗi ganduɗa kanko Bamba Fall o haali ɗum rentide kadi yimɓe Pastef suwidi winde wonde ko wiyete ne woodi ko wiyete rétroactivité ɗum noon firti wonde ko kala ko waɗano sibabude ngal ɗo kuulal kesal waɗama hawnaki ɗum ɗon ma ɗum noon ene wayno ko haa ɗo gonɗen ɗo en kamɓe toon to Sénégal woni ko poɗodiral walla kumpa woni toon wonande est ce que yimɓeɓe ne paami ɗeɗo kuule kalteɗe L29 et L30 holkon jahata e surtout kadi wonande est ce que kanko Bassirou Diomaye Faye ni kanko hoore makko ene woni gonguere gongo signanino ɗeɗo kuule pour jabde wonde kamɓe assemblée nationale koɓe voti ko en ngal ɗo kuulal pour ɗeɗo kuule gona kuule hankadi jeyaɗe constitution mabɓe kabaruji coftal ɓalli e radio Jowol Sare e dande musidɗo moon Tijane Niang jam hira mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare joni kabruji men coftal ɓalli ummoraɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott gadorɗen kabruji men coftal ɓalli koye yencude championnat mo leydi Mauritanie Super 2 potel kiyiɗe hande to stade Cheikh Boydi 25e journée kippu Nouakchott King kañum heeɓi polgue yesso kippu FC Nouadhibou taw ko logui tati logui ɗiɗi di championnat régional mo Nouakchott Ouest potel kiyiɗe hande diɗɗala union sportive mo Zatar kañum heeɓi polgue yesso kippu jeunesse plus mo Samk taw ko logol gotol e ndiga jencudi pottite coupe du monde inter arena futsal akka kihiɗe hande Boise kañum heeɓi polgue yesso kippu Diyala taw ko logui ɗiɗi logol gotol Tessay kañum heeɓi polgue yesso kippu Falakome taw ko logui tati ndiga e kippu Fes kañum heeɓi polgue yesso kippu Gori logui tati logol gotol kippu Kumba Ndaw kañum jaɓɓino kippu Sorimale ko Sorimale wawi heɓde polgu logui tati logol gotol Calgu kañum heeɓi fartange yesso kippu Hasi Sagar logui tati ndiga potel hakkude kippu Hayre Mbare kippu Dafor wawi gasiri ko ɗeke en partout Tekan kañum heeɓi polgue yesso kippu Sehil Babi taw ko logui tati logol gotol
hono jagorgal toppitingal fate coftal balli leydi Sénégal jokkodiral makko ñalawma hande e jayde CDFM holliti hono supporteruji équipe nationale mo leydi Sénégal gummota ko Dakar ngam yaade coupe du monde sembinde équipe nationale mo leydi Sénégal ndiɗo mbadi ari ko caggal luure mawde gonde hakkunde leydi Amérique caggal nde Donald Trump holliti yoga équipe aji supporteruji mumen keɓata fartange arde oɗo coupe du monde. Jencuudi championnat ji dunde Europe championnat mo leydi Italie gadorɗen hono équipe international Mauritanie biteɗo Oumar Ngom ɓe keeɓi polgu kiiɗe hande déplacement mabɓe nder terre Sosolo taw ko logui tati logui ɗiɗi équipe Bologne kañum yeehe nder terre Atlanta fi ɗum loggol gotol ndiga Inter de Milan kañum jaɓɓino équipe AS Vérone potal ngal wawi gasir ko ɗekki on partout Juventus kañum jaɓɓino équipe Fiorentina ko Fiorentina yeehe nder terre Juventus fi ɗum logui ɗiɗi ndiga AS Rome kañum heeɓi polgue yesso kippu Lazio de Rome taw ko logguidiɗe ndiga championnat mo leydi Espagne pottitte kiiɗe hande FC Barcelone kañum heeɓi fartange yesso kippu Betis Séville taw ko logguitete loggol gotol teskamo ngal ɗo pottal ono attaquant FC Barcelone Lewandowski waɗi mbaynigu mum kiiɗe hande oɗo match woni sakket hono oɗo attaquant Lewandowski pottal makko sakket kiiɗe hande taw koye couleur FC Barcelone ha jog fatte ndiɗon mbadi Atlético Madrid kañum heeɓi polgue yesso kippu Girone taw ko loggol gotol ndiga Espagnol Barcelone kañum yeehe nder terre Osasuna fi ɗum logguiɗiɗe loggol gotol Real Madrid mo Kylian Mbappé kañum yeehe nder terre FC Séville fi ɗum loggol gotol ndiga e jencuudi championnat mo leydi Angleterre pottitte ñalawma hande Newcastle kañum heeɓi polgue yesso kippu West Ham logguitete loggol gotol Brentford kañum jaɓɓino Crystal Palace pottel ngal wawi gasir ko ɗeki do partout e Sunderland kañum yeehe nder terre Everton fi ɗum logguitete loggol gotol ha joni ko fate ndiɗon mbadi Manchester United kañum heeɓi polgue yesso kippu Nottingham Forest logguitete loggi ɗiɗi e jencuudi championnat mo leydi France pottitte mum gasi ñalawma hande Nice kañum jaɓɓino kippu Metz pottel ngal wawi gasi ko ɗekki 0-0 Brest kañum hiwdirno kippu Angers pottel ngal wawi gasi ko ɗekki on partout Auxerre kañum yeehe nder terre Lille fi ɗum logguiɗiɗe ndiga Paris FC derby hakkude mabɓe kippu Paris Saint-Germain ko Paris FC wawi heɓde polgu taw ko logguiɗiɗe loggol gotol Strasbourg kañum waɗi remontada e yesso kippu Monaco taw ko loggi joyi e loggi nayyi Lyon kañum jaɓɓino kippu Lens ko Lens yeehe nder terre Lyon fi ɗum loggi nayyi ndiga Olympique de Marseille heeɓi polgue yesso kippu Rennes taw ko loggi tati loggol gotol Le Havre kañum heeɓi polgue yesso kippu Lorient taw ko loggi ɗiɗi ndiga kabaruji men cofsal ɓalli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare to mbawi wonde fof jetti en jarni dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare to goni en gonir kala en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗanten jaam ha ɓuuren jaam wonde jaam yo en gone jaam